Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe en garti kadi e windande men hande Dental Dina TV an mo jeeno ko jiɗa jeeɗeno jahata ko YouTube binda Dental Dina TV mbaɗa abonné. Windande 17 ɓiire nde hande oɗon janga ko wiyete ra koyngal. Oɗon gandi on jangino ɗa koyngal. So namdama holko serndi ra koyngal e ɗa koyngal mbiya ɗa koyngal toɓɓata. So toɓɓi wonta ra koyngal on jiɗo toɓɓere nden. Ɗum woni za o koyngal. So rendi wiye za koyngal. Ɗum ɗo woni za toɓɓere nde woni za o koyngal nanga ndendina mbiya ra koyngal. Ɗo ko ra koyngal. Ɗo ko ra koyngal za koyngal. Tawde a wawi tan ɗa koyngal ko toɓɓere tan ɓeydata hen wonta za koyngal. Tawde Allah wallinoma a wawi ɗa koyngal ɓeydu hen tan toɓɓere nde wonta za koyngal. Kono mbadi ndi waylotako. Ɗa koyngal ko ni windirte. Toɓɓa hen toɓɓere nde wonta za koyngal. Ɗa koyngal ko ni windirte. Toɓɓere nde ɓeydata hen wonta za koyngal. Ay ɗa koyngal ko ni windirte. Toɓɓere nde addi wiya za koyngal. Ɗa koyngal ko ni windirte ko toɓɓere nde pawɗa hen wonti za koyngal. Ɗa koyngal ko ni windirte ko toɓɓere nde pawɗa hen wonti za koyngal. Wadde a faami windande 17 ɓiire nde ala ko janguɗa hen so wona za koyngal. Hankkadi a sirti e majjere za koyngal. So adima noon ko yowani hakkunde bindol ko yowani sara bindol ko yowani so serndima alama wondi yowani fof so rendi ko za koyngal za koyngal za koyngal za koyngal. Ay ko nanayi ni windirte to mawɗo pular ni wayata tokoso ni wayata. Woto tan jangoya ko way noon e pular tan mon jiiɗeɗo ngara hen taw ko ɗum ɗo fanda hen. Ra koyngal ra koyngal ra koyngal ra koyngal. Nani windande nde haaɗi ɗo ƴette kuɗi mon e carnet mon mbañi ɗon jangon ɗigga. Yo Allah wallu kadi yo Allah newnu yo Allah reen elon gondiɗo ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ali ko Sénégal. Alhamdulillah bil alamina on jarama wassalam.